أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Miɗo mawlora Allah immorde e seytaan o raɗaaɗo e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Hannde ko ka simoore Baqarat, ila aaya 6 haa 16. Bi maana, awa en firay ɗo hannde aayeeje 10, inchallah, e hino kañum aayeeje ɗe. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Inna alladhina", no ɓen, "kafaru", yedduɓe, "sawa'un", hino fota, "alayhim", e dow maɓɓe, "a anzartahum", waajiɗaa ɓe, "am lam tunzirhum", ma a waajaaki ɓe, "la yu'minuna", ɓe gomɗintaa. "Khatama Allahu", Allahu on noti, "ala qulubihim", e hoore ɓerɗe maɓɓe, "wa ala sam'ihim", e hoore nanɗe maɓɓe, "wa ala absarihim", e hoore jiiɗe maɓɓe. Allah notiri ɗon "ghishawatun", cuddi. "Wa lahum", no woodani ɓe, "azabun", lette, "azimun", mawnuɗe. "Wa minan nasi", no e yimɓe ɓe, "man yaqulu", wi'ayɓe, "amanna billahi", min gomɗini Allah, "wa bil yawmil akhiri", e ñalaande sakkitorde kadi min gomɗini. "Wa ma hum bi mu'minina", ɓe wonaali ko ɓe gomɗinɓe few. "Yukhadi'una Allaha", hiɓe hoda Allah, "walladina", ɓen, "amanu", gomɗinɓe. "Wa ma yakhda'una", ɓe hodaali, "illa anfusahum", si wonaa hoore maɓɓe. "Wa ma yash'uruna", so a anndude wonde ko hoore maɓɓe woni e hodude. "Fi qulubihim", hino ka ɓerɗe maɓɓe, "maradun", ñaw, nawnaare. "Fa zadahumullahu", Allah ɓeydi ɓe, "maradan", nawnaare e hoore wonnoo nden ton. "Wa lahum", hino woodani ɓe, "azabun", lette, "alimun", muusuɗe, "bima kanu", sabu ko ɓe laati, "yakdibuna", hiɓe fena. "Wa idha qila lahum", si ɓe wi'anaama, "la tufsidu fil ard", wota on bonnu ka leydi. "Qalu", ɓe wi'a, "innama nahnu", annde no men, "muslihuna", ko min moƴƴinayɓe. "Ala", watte yila, "innahum", no ɓen, "humul mufsiduna", ko ɓen tigi woni bonnayɓe ɓen. "Walakin", ko woni, "la yash'uruna", ɓe so anndude kamɓe woni bonnayɓe ɓen. "Wa idha qila lahum", so ɓe wi'anaama, "aminu", gomɗinire, "kama amana annasu", wono yimɓe wonduɓe e Nelaaɗo ɓen gomɗiniri non. "Qalu", ɓe wi'a, "anu'minu", emen gomɗinay, "kama amana sufaha'u", wono ɓen ɗaytuɓe gomɗiniri. "Ala", watte yila, "innahum", no ɓen, "humu sufaha'u", ko ɓen non woni ɗaytuɓe ɓen. "Walakin", ko woni, "la ya'lamuna", ɓe anndaa kamɓe woni ɗaytuɓe ɓen. "Wa idha laqu alladhina", si ɓe fotti e ɓen, "amanu", gomɗinɓe, "qalu", ɓe wi'a ɓe, "amanna", men gomɗini ko enen on. "Wa idha khalaw", si ɓe weddodi, "ila shayatinihim", faade e seytaaniji maɓɓe ko e bandiiji ɗin, "qalu", ɓe wi'a, "inna", no menen, "ma'akum", meɗen wondi e mon goy, "innama nahnu", annde no menen, "mustahzi'una", ko men jalooɓe gomɗinɓe ɓen. "Allahu", no Allah, "yastahzi'u bihim", o jalkitoto ɓe, "wa yamudduhum", o ɓeyda ɓe, "fi tughyanihim", e bewre maɓɓe nde ɓe bewi nden, "ya'mahuna", hara ko ɓe wembiiɓe, ɓe rutti ruttinnay, ɓe weemi. "Ulaika alladhina", ko ɓen woni ɓen tigi, na woɓɓe goo, "ishtaraw dalalata", sottirɓe majjere, "bil huda", peewal, "fama rabihat tijaratuhum", ɓe tonaaki ngeengu maɓɓe ngun, "wa ma kanu", ɓe laataaki, "muhtadina", feewɓe. Ko ɗee ɗoo aayeeje ɓanginten, beri kun faamuɗen kun e mum, ɓaa hinaa wasi kun ɗuuɗitoode faamu on. Allah subhanahu wa ta'ala o jantike gomɗinɓe ɓen, o sifike gomɗinɓe ɓen e nder aayeeje nayi ɓaawo. Aayeeje nayi. Ko aayeeje joyi jannguɗen ɓaawo. Kono oya aaya ko alif lam mim on. Ko aayeeje nayi. O janti gomɗinɓe ɓen ɓaawo. O jantoto ɗo heeferaaɓe ɓen e nder aayeeje ɗiɗi pet. Heeferaaɓe ɓen. Aayeeje 13 ko fii naafiqi. C'est pourquoi hulɓinagol dangereux naafiqi. Si yahii haa Allah daali wonde, "Innal munafiqina fi darkil asfali minan naari, wa lan tajida lahum nasira." Ya cause. No woodi ko addi ɗum. La daali naafiki ɓen ɓe wonay ka koosel ley, ɓe saa ɓe yiɓe ton fii, harfu fii, zorf. O wi'aali ɓe wonoyay. Ko fii darki, hiɓe ka nder, hiɓe ka koose. Koose dowuje ɗen kadi ka seraaje ɗen, naa ka sera ndi asfali, ley ton, minan naari. Hiɓe tijji ƴawgol o, wa lan tajida lahum nasira. A heɓataa ko walla ɓe. Allah daali, innal ladina no ɓen kafaru yedduɓe. Innal ladina no ɓen kafaru yedduɓe. Heeferaaɓe ɓen. Ɓe yeddi gootankaaku Allah. Bal woɓɓe yahi haa ɓe yeddi hay woodeede Allah. Ɓaano e maɓɓe. Heeferaaɓe no sennditi geɓe. No woodi yedduɓe woodeede Allah aslan. Allah alaa. No woodi yedduɓe ko jaɓuɓe Allah no woodi, kono ɓe yeddi jeygol Allah ngol. Wonde ko Allah woni dirirde tagoore nden, ɓe jaɓaani. No woodi e woɓɓe goo, hiɓe jaɓi Allah no woodi. Allah jeyi, kono ko Allah rewetee, ɗon ɓe jaɓaani. Abu Jahali en, e kala ko nannditi e jokki laawol maɓɓe ngol haa hannde. Hiɓe jaɓi Allah no woodi. Hiɓe jaɓi ko Allah jeyi tagoore nden, kono yo Allah tun rewe, yo taw ko Allah tun rewetee, ko Allah tun rewetee, kanko tun waɗantee ko foddi e mum kon, o hawtidaa e gooto ɗon ɓe jaɓaali. Awa ɓee ɗoo fow, jawɓe ɗiɗo fow, ɗiya ɓe jaɓi jeya, ɓe kan jeya Allah ngal, kono ɓe jaɓaali gootankaaku Allah. Ɓe jaɓaali rewde Allah. Ɓe yeddi aayeeje Allah, yamirooje Allah, ayatul kawniya wa shar'iyya. Ayatul kawniya, aayeeje laatiyankooji ɗin, kono kammu, leydi, yimɓe ɓen, maaje ɗen, ɗum ɗon fof ko aaya ko tindini wonde Allah ene woodi. En yewti, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina." Yettoore woodani Allah, jeyɗo tagoore nden. Al alam, alamun, ko maande, tadullu ala wujudillahi. Ko ɗum waɗi o yawi, "Wa kayfa yu'sal ilahu wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala wujudi." "Wa kayfa yu'sal ilahu aw yajhaduhu jahidu." Ko honno Allah yeddirte, ma yedda mo on yeddoowo, "wa fi kulli shay'in", no e kala huunde, kala ko yitere ma nde yani e mum, no e muɗum ayatun, maande, no e muɗum aderesi moolanaaɗo, tadullu, hino tindina, ala wujudihi, e hoore woodeede Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ko aaya non. Hunaka ayatu shar'iyya, aayeeje shar'iyankooje ɗen, Allah wi'i yo waɗe, Allah wi'i yo acce, ɗum ko aaya non. Ɓe hawtindiri, ɓe yeddi ɗum ɗo fow, ɓe yeddi maandeeji Allah ɗin, ɓe yeddi ko Allah waɗi kammu e leydi, ɓe yeddi ko Allah tagi yimɓe ɓen, ɓe yeddi aayeeje yamirooje Allah ɗen, ko Allah yamiri ɓe huuwata, ko Allah haɗi ɓe accata. Ɓee ɗoo, sawa'un alayhim, no fota e dow maɓɓe, a anzartahum, waajiɗaa ɓe, hulɓinirɗaa, ko wiyetee annadr, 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 ko hulɓingol, ko siñalgol goɗɗo nokkuure ka lette woni, rentina mo kadi e mum. Si tawii jooni goɗɗo no fokkiti maamu, a wi'i mo, "Hee, awa dey, so a hewtii fewndo laabotaɗaa, banndi no sakkoo ɗon, haray e rento ɗon moƴƴa, waɗa attention." Ko wiyetee annadir. Ko enndukangol goɗɗo ka lette woni, ka problème woni. Awa kadi rentina mo kadi, yo o reeno e mum. Haada huwa annadir. Ɓee ɗoo, sawa'un alayhim, no fota ter, a anzartahum, waajiɗaa ɓe, am lam tundirhum, ma a waajaaki ɓe. Rentinɗaa ɓe, a rentinaa ɓe, rerɗinɗaa ɓe, a rerɗinaa ɓe, la yu'minuuna. Ɓee ɗoo ɓe gomɗintaa. No ɓee yedduɓe Allah. Ɓe yeddi ko Allah jippiri kon e ma an Muhammadu ka mawnintinaare e ka dewre. Nafataa, yanataa immorde e ɗee ɗoo ko wi'etee gomɗinal. Foti non hulɓinirɗaa ɓe lette Allah ɗen. Foti non accuɗaa ɓe a hulɓinaali ɓe no fota, sabu duumagol maɓɓe ko boni. Fii honɗum? Tawde khatama Allah. Pourquoi? E gomɗinta. Ko khotama Allahu, Allahu on noti, khotama ko notugol, omba few, lanna few. Khotama. Yakhtimu. Al yawma nakhtimu ala afwahihim. Nakhtimu ko ubbigol. Nota few, wawata yalama ɗon. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Nakhtimu, min notay. Ferma few, wawata yodanoko. Hada huwa al khatam. Khatama Allahu, Allah noti, o fermi ala e hoore. Qulubihim, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa ala sam'ihim, e hoore nanɗe maɓɓe ɗen. Wa ala absarihim, e hoore jiiɓe maɓɓe ɗen. Allah ko honɗum suddiri ɗum? Khishawatun, ghishawatun ko cuddi. Khita, ko ombaalo, ko suddata, o waɗi ɗon. Khita, ko ombaalo, o uddiri ɗon, e hoore ɗum wala hum nodani ɓe azabul lette, azimum mawnude. Ene, Allah subhanahu wa ta'ala o holli en wonde ɓeeɗo ko hatta kon ɓe jaɓa gomɗinal ngal, ko tawde Allahu on noti e hoore ɓerɗe ɓeeɗo. Ɓerɗe ɗelle faamata, ko ɗiɗo piiji tati so'irte. On andi alhawas, piiji so'irɗi ɗin, ko piiji joyi. Piiji joyi so'irte. Hombo andi gotum e majji? So'irɗi ɗin, andirɗi ɗin goɗɗum, andi so'irɗi ɗin, kote andirɗi ɗin. Naam. Ɓernde nden ko ɗum so'ata? Miijagol ngol. Ah, naam. Kinal ngal. Ɗengal ngal. Ɗengal kon so'ata? Ko lewñi ma ko haaɗi. Kinal ngal kon so'ata? Ko uuri ma ko luuɓi. Awa, baylo, naam. Noppi noon so'ata? Hitooji ɗi. Voilà. Honnon kadi? Gite ɗen, ko yi'oto kon ne. Awa. Ɓernde nden so'ata koyte kon amma. So, memugol. Goɗɗum foppike ma ɗo. Ko ɓernde nden ko ga arata. Ko nde calcul taka ko ɓuuɓi ka, ko ko wuli memin ni. Ga, ɗiɗo fop, ɗi so'irɗi fop, ko ka ɓernde ruttata. Si yitere nden yi'i, automatiquement nde buganto ɓernde nden. Ko ɓernde nden ka analysata, ko ko labani ka, ko ko kaani. Ko mo mi andi ka, ko ina mo mi andi. Si nowru ndu, si naati ka nowru malaw, nowru ndu buganto ɓernde nden, ɓernde nden analysa. Ene hara ɗum ɗo ko hito aaden ka, ko hito goɗɗum. Ko hito mi andi ka, ina hito mi andi ko ɓernde nden analysata. Wa kadhalika si naati e kine ɗo, ko ɓernde nden analysata. Ɗum ɗo jonno résultat. Kinal ngal jonno résultat, kono ko ɓernde nden analysata. Ɗengal ngal wa kadhalika, fo ko ɓernde nden analysata, ko ga mottoɗon fo no baransa, fiilji ɗin fo no baransa ga, ka ɓernde ɗo. Ko ɗo woni analyse de, jonna way, ɗum ɗo ko ko lewni, ɗum ɗo ko ko haaɗi. Ɗum ɗo fo ko to ruttata. Allah subhanahu wa ta'ala dal ɗo, o noti e hoore ɓerɗe maɓɓe ɗen ko analysata kon. Ɓe faamata goonga woni few. E hoore nanɗe, na noppi ɗin ni. Nanɗe ɗen ko ka ɓernde woni. Nanɗe ɗen ko ka ɓernde ɗum woni. Na noppi ɗin Allah noppi ɗo, ko e hoore nanɗe ɗen. Ɗon faamde yewtere nden. Wa ala absarihim, e hoore jiiɗe maɓɓe ɗen, wona gite ɗen Allah noti. Ɗe ɗo no ɗon. Ɗe ɗo no ɗon. Ko jiiɗe yi'ayɗe ɗen goonga ka jaɓa, ko ɗen Allah noti. Wona ɗe gite ɗo. Noppi ɗin ko nanirɗe ɗen Allah, nanirɗe jaɓa ɗen, ko ɗen Allah noti, wona ɗiɗo, ɗiɗo ɓe nanay ko wolete kan. Yasma'una al-aswat. Ɓe nanay hitoji ɗin. I, yubsiruna, hiɓe yi'a. On nun almar'iyat, piiɗi yi'ete ɗin. Hiɓe nande ɗum kono jaɓata, ga woni fermama. Ko honɗum non wonta sabu ɗum yo ferme? Allah subhanahu wa ta'ala ko daali, ko falamma zaagu, honɗum? Azaaga Allahu qulubahum. Ko ɓaa ɓe ooñike, Allah ooñi ɓerɗe maɓɓe ɗen. Allah wonaali ko o tooñoowo. Few woni, himo fewna on mo o faalaa e laawol feewungol ngol, sabu ɓural makko e neema makko, himo majjina, o acca on mo o faalaa ka majji ɗon. C'est pourquoi en fof ko en majjuɓe si wonaa on mo Allah fewni. Yabna Adama kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Ko onon e jiyaaɓe an on fof ko on majjiɓe si wonaa on mo mi fewni, ɗaɓɓiree lan peewal, mi fewna on, yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en. Khatama Allahu, Allah noti, ala qulubihim, e hoore ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa ala sam'ihim, e hoore nanirɗe maɓɓe ɗen, wa ala absarihim, e hoore jiiɗe maɓɓe ɗen, o ombiri ɗum ghishawatun, cuddi, qita, ombaalo, o fermi, wa lahum, no woodani ɓe, adabu, lette, adim, mawnuɗe. Allah noti e hoore ɓerɗe ɗe ɗo, e hoore nanɗe maɓɓe, o waɗi e hoore jiiɗe maɓɓe ɗen ombaalo, sabu heeferaaku maɓɓe e ɗurnagol maɓɓe, ɓaawo non ko ɓangani ɓe goonga kan. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Men waylital gite maɓɓe ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen, wano ɓe salii gomɗinirgol non ka laawol arnol. Ko tawde ɓe goonga kan ɓanganiiɓe ɓe salike, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala kadi noti ɓe e ɓerɗe maɓɓe ɗen, jazaan bima kanu ya'maluna, Allah waɗiri ɗum, hino woodani ɓe lette muusuɗe ka yiite jahannama, yo Allah dandu en ɗen ɗon lette. Ɓaawo ɗum Allah daali, wa minan naasi, o naatanii kadi e fedde goo, hino e yimɓe ɓen, wonaa ɓe fow, wa min huna littab'id, yani wa min ba'di nnaas, no yoga e yimɓe ɓen, yani, man yaqulu, wi'ayɓe, amanna billahi, min gomɗini Allah, kono ko honto? Bi afwahihim, ko ka kunduɗe maɓɓe. Man hum? Almunafiqun. Ko naafiki ɓen faandaa non. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Wa minan nas, no yimɓe ɓen, man yaqulu, wi'ayɓe, amanna billahi, min gomɗini Allah. Wa bil yawmil akhir, min gomɗini ñalande sakkitorde. Wa ma hum bi mu'minina, ɓe wonaali ko ɓe gomɗinɓe ka haqiiqa. Ko ka hunduko maɓɓe ɓe wi'i ɓe gomɗini. Ka tigi tigi wonaa ɓe gomɗinɓe. No e yimɓe ɓen fedde goo hiɓe weemi, hiɓe jinda hakkunde heeferaaɓe ɓen e gomɗinɓe ɓen. La ila haula'i wa la ila haula'i. Mudhabdhabina bayna dhalika. La ila haula wa la ila haula'i. Hiɓe jinda hakkunde ɗo, ɓe alaa e ɓee ɗo, ɓe alaa e ɓee ɗo. Ko ɗum wiyetee naafiki. Haqiqatun nifaq. Tigi, tigi, tigi naafiqiyaagal ko izharul islam wa ibtanul kufri. Ko feññingol l'islam, ko wiyetee tigi, tigi naafiki. Ko feññingol l'islam, suuɗa heeferaaku ngu. Naafiqiyaagal heɓanooke e nder Makka fuu. E nder 13 ans, ko Nelaaɗo woni kon Makka e fee annabaaku, tawi naafiqiijo hay gooto alaa Makka. Ko honto naafiki heɓi? Ko Madiina naafiki heɓi. Ko ɗum on yi'ata aaya Alqur'aana jippiiɗo, tawi no haali fii naafiqiyaagal, tawi ko Makka. No jeyaa e maandeeji ko anndirton oo ɗoo aaya, o ndee ɗoo simoore, ko madaniyatun, si tawi fii naafiki no haalaa nder ton. Kala ka yiɗon fii naafiki, idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu, ɗum ko Madina, na Makka few. Fiyo ɗum tawi alaa no naafiqiyaagal waɗiree Makka. Fiyo ɗum ko addata naafiqiyaagal ko objectif goɗɗum, ko tawi teddungal ma, ɗaɓɓugol teddungal ma, hulangol ka wonno ma, hulugol mayde. Feññina l'islam, suuɗa heeferaaku. Makka noon, ko sa ƴetti l'islam, ko lette ɗen ƴettuɗaa. Honno goɗɗo waɗira naafiqiyaagal ɗon e ɗen lette ɗon? Alaa hari, ko naafi, ɗulle kadi hay Makka, hay Madina, ko ɓaa l'islam heɓi doole, si naafiki heɓi. Wa minan naasi, no e yimɓe ɓen, fariqun, fedde goo yani. No e fedde goo yimɓe ɓen, yaqulu, man yaqulu, wi'e ɓe, amanna billahi, min gomɗini Allah, wa bil yawmil akhir, e ñalaande sakkitoro min gomɗini, wa ma hum bi mu'minina, haqiqatan ɓe wonaali ko ɓe gomɗinɓe. Haqiqatan ɓe wonaali ko ɓe gomɗinɓe. E hino golle maɓɓe ɗen. Naafiki no mari maandeeji. No jeyaa e maandeeji naafiqi. No jeyaa e maandeeji naafiqi weltorgol foolugol heeferaaɓe ɓen e hoore gomɗinɓe ɓen. Weltorgol, seytingol saanga Islaam heɓi doole. Ɓe seytinay. No jeyaa e maandeeji naafiqi on Nelaaɗo ɓanginiri non. Kan, arba'un nokku wo, man kunna fiihi, o, arba'un. Man kanat fiihi khislatun minhunna kana munafiqan khalisan. Wa man kunna fiihi khislatun kana fiihi khislatun min an-nifaq hatta yada'aha, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo ma hino maana hadis on, Nelaaɗo maaki piiji nayi. Kala on mo ɗi fof ɗi laati e mum, taway ko o naafiqiijo 100%. Kala on mo tawi gootu no e makko e ɗin ɗon, taway ko geɓum e naafiqiyaagal no e makko fodde o accitaali ɗum ɗon. Nelaaɗo maaki, iza tumina, si o hoolaama, khaana, o janfo. Wa iza, falle lango. Iza tumina, khaana. Wa iza ahada, ghadara. Si o ahodaama, o firta. Wa iza haddasa, si o wowli, kadaba, o fena. Wa iza khasama, si o wenjidaama, fajara kadi. O waɗa bandiyaagal no o heɓira goonga. Ɗii ɗoo nayi kala mo timmi e muɗum, haray ko o naafiqi. Ni kadi ko jeyaaɗo e naafiqiyaagal, ko jeyaa ɗum e naafiqiyaagal. E hino no jeyaa e golle maɓɓe ɗen Allah daali, yukhadi'una Allah, ɓe hoda Allah. No woodi e fireeɓe ɗum, yukhadi'una Allah, ɓe hodito janfo diina Allah kan. Ko Allah on defandugol hoore makko. No windira non, firir non. Allah defande hoore makko. Allah wi'aali yukhadi'una diina Allah. Kono ka haqiqa tan ko Allah sifoto kadi wonde ɓe alaa mo janfaade. Yukhadi'una Allah, hiɓe hoda Allah. Al-khida'a ko hodo. Anndi no wiyetee, no woodi ko wiyetee al-khida, no wiyetee al-khiyana. Khiyana ko janfa, fireten. Fof ma'ana on ko huunde wootere. Ghida ko hodo. Ghissu ko kansu. Kalima bee no woodi no e sens mum no firutee non. Si woni ghida ko hodo, hodugol goɗɗo, hodugol mo, kono no ko kadi janfa. Khiyana ko janfa. Ghissu ko kansu, kansugol, kaar kansiran. Ko nafsu ɗiɗo fof ko noone goo immorde e seññingol, seññingol ko moƴƴi, suuɗa ko boni. Ɗiɗo fof ko ɗum. Si goɗɗo ari ɗo jooni, ƴetti ko labaa kon watti dow, ƴetti ko kaani kon fof watti ley, ko wiyetee ko o janfike. Senu o seññini ko labaa kon, o suuɗi ko kaani kon. Yeeyo waɗɗo ɗo ko wiyetee kaari o janfike, o hodi, ɓe woni yeeyude ɓe. Hada huwa al-khida. Yukhadi'una Allah, ɓee ɗo hiɓe fiɗi sabu majjere maɓɓe nden, hiɓe fiɗi wonde hiɓe hodude Allah. Yukhadi'una Allah, hiɓe hoda Allah, hiɓe fiɗi wonde hiɓe hodude Allah. Walladina ɓen amanu gomɗin non, wa ma yakhda'una, ɓe hodaali, ɗum ko ka riwaya Hafsu, amma ka Warsu, wa ma yukhadi'una. Si ko Warsu ko wa ma yukhadi'una. Ɓe wonaali hiɓe janfoo. Ɓe kam, ɓe wonaali hiɓe hoda. Wa ma yukhadi'una, ɓe wonaali hiɓe hoda. Ɗo ko wa ma yakhda'una, ɓe hodaali. Illa si wonaa anfusahum, hoore maɓɓe, ko hoore maɓɓe woni hodude, wonaa Allah, wonaa gomɗinɓe ɓen. Wa ma yash'uruna, ɓe so'aa anndude, jolaali e haqqille maɓɓe, wonde hiɓe hodude hoore maɓɓe. C'est pourquoi ko ɓe woni e waɗde kon ko homɓe artanta. Enen tigi yiɗen mo asi ngayka janfa ko kanko ukkoto e makka. Ɓee hino fiɓoo sabu majjere maɓɓe wonde kamɓe hiɓe hoda Allah, hiɓe hoda ɓen gomɗinɓe sabu feññingol maɓɓe iimaan e suuɗugol heeferaaku. Ɗum non ɓee hodaali si wonaa hoore maɓɓe, sabu no lette battane hodugol ngol ruttoto e hoore maɓɓe. No jeyaa e feƴƴitugol majjere maɓɓe nden, tawde ɓe so'aa anndude wonde ko hoore maɓɓe. Hiɗon anndi ko hombo ɓuri majjude e ko majji kon fow, Hunaka al-jahl jahlan. Majjere ko majjereji ɗiɗi. Jahlun basitun, jahlun murakkabun. Majjere fanɗunde e majjere waɗɗondirnde. Majjere fanɗunde nden ko neɗɗo mo annda few, himo anndi o annda. O ɗo ko hunde wotere majji. Si a annda, a annda, si a anndi a annda, an ko hunde wotere majjiɗa, koko a annda kon woni a annda, kono hiɗa anndi hoore ma. O ɗo ko wiyete ko jahalum basit. Jahalum murakkabun ko neɗɗo mo annda, o annda kadi o annda. O ɗo no rondi majjere ko wiyete murakkabu, waɗɗondirde. Si o ɗum, o annda ko o annda kon. Hunde nde o annda nden o annda. O yilti kadi, o annda kadi hoore makko. Si on wimo, si ɗi mo anndi tawi le o annda. Ɗum ɗo ko majjere waɗɗondirde. Ɓee ɗo naafiqiiɓe. Hakke ko ɓe majji, ɓe annda kadi hiɓe jamfaade hoore maɓɓe, ɓe annda, ɓe annda kadi wonde ko hoore maɓɓe woni e jamfaade. Ko ɓuri e heewude kon, si goɗɗo no jaɓi o annda, ñande goo tun o ƴawa ko annda, o ƴawa e majjere nden. Si ɓe jaɓi a annda, a yaltay e ko e majjere nde wonɗa e muɗum. Kono si tawi a annda, a annda kadi a annda, a ɗaɓɓitata woni few sakko annda. Yo Allah subhanahu dande en nden ɗum majjere hulɓininde. Allah daali fi qulubihim, no ka ɓerɗe maɓɓe, maradun, ñaw. Allah sifaaki ɗo ko e ñawnaare. Fii yo huuɓutu kala ko wiyetee ko ñaw ɓernde. Fi qulubihim maradun. Allah wi ko nawnaare. O sifaaki ko honɗum e nawnaare. Fii yo huuɓutu kala nawnaare. No ka ɓerɗe ɓe naafiqiyaagal. No ka ɓerɗe ɓe sikkitaare, sikkitagol diina kan. No ka ɓerɗe ɓe ngañaneeli. No ka ɓerɗe ɓe rasisiyaagal. No ka ɓerɗe ɓe nguddan. No ka ɓerɗe ɓe yiingo. Fo no naati ko wiyetee, ɗum ɗo fof ko ñawji ɓerɗe. Fi qulubihim, no ka ɓerɗe maɓɓe, maradun, nawnaare. Fa zadahumullahu. Allah kadi ɓeydi ɓe maradan, nawnaare. E hoore won noon nden ɗon. Fii won ɗum. Sabu ko kamɓe faggitani. En wi'i Allah daali, "Falamma zagu azaga Allahu qulubahum." Ko ɓaa ɓe ooniki Allah kadi ooni ɓerɗe maɓɓe ɗen. Walahum, hino woodani ɓe adabun lette, alimun, muusuɗe. Ɓe tooña, bima, o ɗo ma ɗo kadi ko ma'ul mawsula. Ma'ul mawsula, yani bima, sabu nden huunde, bima alladhi, yani billadhi awa. Billadhi kanu yakdhibuna. Ko ɗum o woni, o ma ɗo ko ma mawsuli. Sama, c'est pour, wona, wiigo jon, billadhi, yani, nde, sabu nden huunde. Bima kanu, sabu nden huunde nde ɓe laati yakdhibuna, ɓe fena, ɓe tooñaaka. Ko sabu ko tawi kon hiɓe fenude. Ɗum ko ka Hafsu. Amma ka Warsu, bima kanu yukadhibuna. Wona wi ɗum ɗon ka ton, e wi on ɗum ɗon sella. Yukadhibuna, ko nafsu en, fof ko maana on, fof ko fennugol. Si tawi ko bima kanu, sabu ko ɓe laati yakdhibuna, e ɓe fena, si ko ɗon, si ko ɗum ɗon, hare ko sabu ko ɓe wi kon, min gomɗin tayle ɓe gomɗinaali. Bima kanu yakdhibuna. Hiɓe fena, hiɓe wiide gomɗin tawi ɓe gomɗinaali. Si tawi ko bima kanu yukadhibuna, sabu ko ɓe laati kon, hiɓe fenna Allah e Nelaaɗo. Allah daali, "Waylun yawma idin lil mukadhibina." Ɓen fennay ɓe. Bima kanu, sabu kon ko laati yukadhibuna, hiɓe fenna. Yukadhibuna ɗon ko hiɓe fenna. Hiɓe fenna Allah e Nelaaɗo makko on, e kala ko Allah e Nelaaɗo makko on foti hiɓe fenna. Si tawi ko fena, ko yakdhibuna, ko hiɓe fenude. Ɓe wi'a ɓe gomɗini, tawi ɓe gomɗinaali. Wa idha qila lahum, si ɓe wi'anama, "La tufsidu fil ardi," wota on bonnu ka leydi. Ko honɗum woni bonnugol ka leydi? Bonnugol ka leydi ko yeddugol Allah, ko heeferaaku Allah bonnata leydi. Ko moƴƴinta ndi leydi, ko ɗoftagol Allah e ndi leydi, rewa Allah e ndi leydi, waɗa ko moƴƴi e ndi leydi, ko ɗum moƴƴinta pays, ko ɗum moƴƴinta leydi ndin fof. Ko bonnata ndi, ko yeddugol Allah e ndi, ko ndin ɗum ɓurata bonnugol ndi leydi. Wonaa liɓugol cuuɗi tun, wonaa warugol yimɓe, Ko kala ko Allah yeddira ka leydi, ɗum ɗon wone sabu addugol lette e leydi ndin. Kala ko Allah lundora, ɗum wone sabu bonnugol ka leydi. Wa idha qila lahum, si ɓe naafiqi ɓiyanama, "La tufsidu fil ardi", wata on bonnu ka leydi, wata on bonnu ka leydi, acce bonnugol ka leydi. Qalu, ɓe wiya, "Innama nahnu", ande no menen, "muslihuna", ko men moƴƴinayɓe. Si tawi ɓe laaɓanama, ɓe haɗama, yo ɓe haɗito ngay e bonnugol, sabu heeferaku e jeddi, e feññingol gundoji gomɗinɓe ɓen, e weldudugol e heeferaɓe ɓen, yo ɓe accu ɗum, si on ɗum bonnay. Yahugol yeeto kamɓe ya on ko feƴƴi kon ka kam men enen julɓe ɓen. Yeeto ayɓe men ɓen kan, ko secret ji men ɗin, ɓe bonnanay en, ɓe ƴettanay en elan. Ɗum ko bonnugol ka leydi non. Si Allah yeddama ka leydi, ko bonnugol ka leydi non. Si ɓe yeetama, yo ɓe acci ɗum, yo ɓe acci huwondirgol, weldugol e heeferaɓe ɓen contre gomɗinɓe ɓen, ɓe inna, menen goy, menen kadi ko mon yahude ton, ko jasus, ko ɗaɓɓutugol secret ji maɓɓe ɗin, ta ko fenande, ko ƴettugol secret ji gomɗinɓe ɓen, naɓana kañum heeferaɓe ɓen. Ɓe wiya ka fenande, ɓe wiya menen ko min moƴƴinede Allah zaali. Ala hey, ko honɗum firti ala? Ala, ko si tawi goɗɗo no itti yila, yo watti yila. Ko wiyete, "Hey, sa yi joni goɗɗo, hey, cela veut dire, hey, fewtu ga." Si a ɗaani watti yila, si ɗa hucci fewtu. Si ɗa kan, si ɗa ɗaani finu, si ɗa itti yila, watti yila, si ɗa hucci fewtu. Ala hey, acce mi haalna on nani. Innahum, innahum litta'kid. Innahum, no kamɓe, na woɓɓe go. No kamɓe, hum, ɗum ndaar ton, inna hum on tun yonino hara hum araali yeeso kadi. Kono ko honɗum? Ko fii ɓeydugol tentingol. Inna tabiti no hum kamɓe, hum ko kamɓe kadi, wona woɓɓe goo. Wona sey woɓɓe goo. Al mufsiduna, kamɓe woni bonnayɓe ɓen. E jaa naafiqi bonnay kadi ɓuri keefeero. Naafiqi no bonna kadi ɓuri keefeero. Hay hunde tampina en, tampina julɓe en si wona naafiqiɓe ɓen. Ko naafiqi ɓen tampini julɓe ɓen. Innahum no ɓen, humul mufsiduna ko ɓen woni bonnayɓe ɓen, walakin ko woni la yash'uruna ɓe sowa andirde ko ɓe bonnayɓe. A ɗon kadi ko ɗon ɓuri hulɓinaade. Ɓe accata bonnugol. Ɓe accata bonnugol. Si on ɗum, hiɓe sikkude ko ɓe moƴƴinayɓe. Kono watta ɓe accata bonnugol. Wa idha qila lahum, so ɓe wiyanama, "Aminu, gomɗinire Allah, howti nelaɗo makko on. Gomɗine Allah e nelaɗo makko on, kama amana nnasu, wono yimɓe wonduɓe e nelaɗo ɓe gomɗiniri non." Sifitore sifaji maɓɓe ɗin. Gomɗine gomɗinal maɓɓe ngal. Qalu, ɓe wiya, "A nu'minu?" A on ɗo ko harfu istifham, harfu istifham, halfere landorde. "A nu'minu", e hara min gomɗinay, "kama amana sufaha'u", wono ɓe ɗaytuɓe gomɗinay, as-safihu ko neɗɗo mo anda ko moƴƴani ɗum, ko wiyete as-safihu, ɗayɗo. Anda nafa mum. An yaali payke kon, ɓe jirde payke mo fiiɓe janngo. Hande buy en no towi e no miisi ko haɗi janngo woni payku yaagal no maapi. Inin hara ɓiyelo hara payku yaagal hara ko janngo tumi jokkuno. Yiya no yanngo e fe payku, kono hara ɓe anda nafoore maɓɓe ko ɗe safi. Anda ko nafata ɗum. Siɓe yanngaade fii makko o anda, o anda ko ɗe safi. Ɗayɗo mo anda ko nafata ɗum janngo. Ko ɗum ɓe koyndiri sahaabaaɓe ɓen, wonde ko ɓen woni wonduɓe e Nelaaɗo ɓen, jokkimo e diina kan, ɓe konsi wonde ɓen ko ɗayɓe ɓe. "Gharra haula'i dinuhum", diina ɓe kan, diina ɓe ɗo kan hodiɓe, seleɓe. "Wa idha qila lahum", so ɓe wiyanama, "Aminu", gomɗinire, "kama amana nnasu", wono yimɓe ɓen gomɗinire, qalu, ɓe wiya, "A nu'minu", e hara men gomɗinay, "kama amana sufaha'u", wono ɓe ɗaytuɓe, puyɓe gomɗiniri. Ɗaytuɗo. Allah wi, "Ala watte yila." Ɗo kadi Allah addi o nde halfere ɗo. Wattinirɗo yila. Ala hey. Innahum no ɓen, wona woɓɓe goo. Humus sufaha'u. Ko ɓen tigi woni ɗaytuɓe ɓen, walakin ko woni la ya'lamuna, ɓe anda ɗum. La yash'uruna, la ya'lamuna ko nafsayin. Si tawi ɓe naafiki ɓe wi'anama gomɗine, sifa gomɗinal sahabaɓe ɓen, ɗum ko gomɗingol ka ɓerɗe. Ko mbiyete, honɗum gomɗinal sahabaɓe ɓen? Si on landama ko honɗum woni ngal gomɗinal sahabaɓe, jaabe ɗum ko gomɗingol ka ɓernde e ka ɗengal e ka tere. Hoolo ko gomɗini kon ka ɓernde, wowlira ko gomɗini kon ka hunduko, huwira ko gomɗini kon ka tere. Hada huwa al iman inda ahli sunna wal jamaa. Ka enen wiiɓe ɓen ko sunnayanko. Gomɗinal ngal ka ne'i, ko fiɓugol ka ɓernde, wowlugol ka ɗenngal, huwugol ka tere. Yonantama miɗa hooli a huwata. Few woni. Yonantama a huway, a huway ɗa hooli a wowlata. La budda an tashhada bi lisanika, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ko fof kadi ko noon. Yonantama hay julde, fooɗi tati timma. A juulata ka ɓernde ma ɗum. Sona hara wawata woni wowlirde memminaade, wona neɗɗo nawnuɗo, mo wawata memminaade. Fo fiɓa julde nden ka ɓernde ma e anniye on, habbira tere ma ɗen wowla, tere ma ɗen nemmino hunduko ma kon wowla. Hay ka julde kono. Fo ɗum ɗo timma. Ko gomɗingol ka ɓernde, e ka ɗenngal, e ka tere. Si ɓe wowlanama ɗum, ɓe wenjida e julɓe ɓen, ɓe wiya, "E min gomɗina e sifa ko gomɗini ɓe ɗo lo'uɓe haqqille e bomɓe feere." Wako ɓe wino ko yimɓe annabi Nuhu ɓen kadi noon, baadiya ra'ay. Bomɓe feere ɓen, menen min jokkay on onon, min laato sifa ɗayɗo, on mo annda ko Allah ko moƴƴani mo, menen min gomɗinta sifa gomɗinal men ngal. Allah rutti e hoore maɓɓe wonde ko kamɓe tigi ɗaytere nden ko e hoore maɓɓe hatti. Hay gooto ɗayta sifa ko ɓe ɗayti kon. Wa idha laqul ladhina amanu, si ɓe fotti e ɓen gomɗinɓe, qalu, ɓe wiya, "Amanna, min gomɗini." Min gomɗini woni few. Menen kadi ko enen. Min andi ko e hoore goonga won ɗon. Haray menen kadi min ko enen on, ko enen on. Si tawi naafiqi ɓen fotti e maɓɓe, gomɗi ɓen, ɓe min gomɗini. Wa idha khalaw, ko wiyete khala, ko weddudugol. Khala. Ndar hurugo wi'ama khala. Fi on ɗum. Sabu neɗɗo so yahi ka hurugo kanko tun weddoto to, ko wiyete khala. Idha dukhul, addu'a dukhul khala. Du'a natugol hurugo. Ko hurugo wiyana khala fi on ɗum. Sabu weddagol won ɗon ton. En andi no aña nde yimɓe ɗiɗo natirata e duusu gooto. Ɗum no haɗa few woni, si wona hara ko gorko e sonnaajo makko. Debbo e debbo haana ka ɓe naatira e duusu kamɓe ɗiɗo. Gorko e gorko kadi haana. Fewni. Wa idha laqul ladhina amanu, si fotte ɓen gomɗinɓe, qalu, ɓe, "Amanna, min gomɗini." Wa idha khalaw, si ɓe wedduke, ɓe weddodi yani, ila shayatinihim, faade e ko'e maɓɓe seytaneji ɗin. Ko honɗum Allah ɓe seytan? Ko ru'usum, ko'e maɓɓe ɗen, hooreɓe maɓɓe bandi ɓen, Allah wi ɗo ko seytaneji. Si ɓe weddodi e maɓɓe, ɓe landike ɓe, "Ah, wi ɗo on gomɗini julɓe ɓen? Wi ɗo on jokki ɓe?" Ɓe qalu, ɓe, "Oye, inna no menen ma'akum." Ah, ta on tewto men. Menen, menen, meɗen wondi e mon, ko enen on. Innama nahanu, andene men, mustahzi'una, ko min jalayɓe kañum julɓe ɓen. Enen min jalayɓe on, ko min wiiɓe kon min gomɗini ko darnagol ɓe. Wona min gomɗinaɓe. Allah jaabi ɗon kadi. Allahu yastahzi'u bihim. Allah jalkitoto ɓe. Allah kadi jalkitoto ɓe. Ko honno Allah jalirta ɓe? Ko yo o nennan ɓe, fii yo ɓe ɓeydo e heeferaaku e majjere e weemere. Ko yo o nennan ɓe. Andi Allah kan hawjata ko Halim. Ko wiyete Halim ko mo hawja. A waɗay ko watta kon o nennama ɗon ha ñande o nanguma. Inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idha akhadahu lam yuflituhu. Nen Allah nennanay tooño ha o nanga mo. Si o nangimo o fuutata ko mo. Nelaaɗo jangi, "Kadhalika akhadhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima." Ko ni nangal joɗɗi ñommangal, si o nangi saare tawa ene tooñi. Inna akhadahu alimun shadid. No nangal Allah ngal, hingal muusi, ngal satti. Allahu yastahzi'u bihim, Allah o jalkitoto ɓe, wa yamudduhum, o ɓeyda ɓe, fi tughyanihim, e bewre maɓɓe, ya'mahuna, hara ko ɓe wembiɓe, ko te ya'maha, ko neɗɗo weemuɗo, anda ka yara, anda ka arda, anda ko huwa, ko ɗum wiyete ya'mahu. Ulaika alladhina, ko ɓen woni ɓen, wona woɓɓe goo kadi. Ishtaraw dalalata, ko ɓen woni sottirɓe majjere bil huda, acci peewal. E ishtara no wona soodugol, no wona suɓagol. Jogite ɗum moƴƴa. No wona soodugol, no wona suɓagol. Ishtaraytu kitaban, mi soodi deftere. Ishtaraytu Muhammadu ala Isa, aka ala Khalid. Mi ɗon, si tawi ishtaraytu Muhammadan ala Khalid, ala Khalidin. Ɗon ko faandaa ɗon, mi suɓike Muhammad e hoore Khalid. Ko honno anndirɗaa o kalima ɗo? Anndi hay ka français, e mooji goo no woodi, tawa ko passe-partout. Ko jokkondiri kon e mum anndataa ko honɗum faandaa. Konngol ngol gollay ti nokkeeli buy. Kono ko jokkondiri kon e mum faamirtaa ko honɗum faandaa e mum. Ko honno anndirtaa oɗo ishtara wonɗo ɗo? Ko suɓagol maa ko soodugol? Ko halfere aray nden yeeso anndirtaa. Si tawii ko ishtarawu dalalata alal huda, si ko ala arno yeeso, haray ko suɓiiɓe majjere e hoore peewal. Kono si tawii ko ishtarawu dalalata bi, ko ba ari, ɗon haray ko sottugol, ko wattutugol, ko soodugol faandaa ɗon haray. Ko ala on e bi on senndindirta, ko soodugol faandaa kaa, kaa ko suɓagol. Si tawii ko ala arno, harayno ko suɓagol. Kono ɓaa ko bi ari, ɗon ko soodugol. Yela, cela veut dire, hiɓe joginoo peewal. Ɓe yi'i ka majjere yeeyetee, ɓe ƴetti peewal ngal ɓe jogii ngal, ɓe jonni fii yo ɓe henndo majjere nden. Ulaa'ika alladina, ko ɓen, ishtarawu dalalata, sottirɓe majjere, bil huda, peewal. Ɓe joginoo peewal, ɓe sottiri ɗum ɗon majjere nden. Fama rabihat tijaratuhum. No wayi jooni, si goɗɗo ƴetti jooni 100 000 euros, o yahi ka maakiti, o ƴetti on 100 000 euros, o sensiri faux billet. On mo o sensiri kadi, on kadi de sa yahi, o yiidata e makko abadan. Ɗo on haray o sottiri honɗum? Peewal ngal o joginoo ngal, moƴƴere nde o joginoo nden, o soodiri nde majjere. Fama rabihat, en wiyay on toyɗo on tonike, e kaari tonike hannde, en wiyay ɗum. E wiyata on heɓi tono hannde. Si on Allah daali, fama rabihat tijaratuhum. Nguu ngeyngu ɓe waɗi ɗo, ɓe tonaaki, ɓe heɓaali intérêt. Wa ma kanu, ɓe laataaki muhtadina feewɓe, sabu ɓe wattiti peewal maɓɓe ngal. Mi yiɗno ɓannginangol no ɓuri ɗo, hara no laaɓi pos, hara no faamini moƴƴa. Kono ko ɓuri ɗum ɗo mi waawi. Walla musta'an, wallahu a'lam.